بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنوين يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنوين الله تجيتك أبرني daha tagaka honoma bodoginde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗalirmede fere feeñayi windere feñjayi ɓattake bindaɗo jaslari nogase jeegom boyi hitande ujunnaje nogase joyi ɓattake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jewkli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama en mbi alhamdulillah yo allah ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura ɓeydanen nden kay yajede kala ya rabbi ya rahman alhamdulillah allah rokki men finde jaam hamin garti e dow jaam ngam wadde yewtere nde gadone wadde kala subaka yode taw mone jaam keɗorɗon jaam duumo e ɓerɗe men nde tawno ko jaam woni kala jaam so ala moƴƴani yo allah waɗanen jaam ya rabbi kono mbaɗen jaam dañen jaam sa yiiɗi jaam a waɗat jaam doga e jaam gona e jaam kadi jokken dogde koyɗe jaam hakkude men gila ko fewani arde hakkude men wata ɗaccen ha bone ara hakkude men tan mbiyeɗen dog koyɗe jaam ala jogoɗen pele jaam hakkude men hakkude leyɗele men hakkude kinɗe men hakkude leƴƴi men hakkude koddigal men hakkude enɗam men jogoɗen pele moƴƴe so tawi ko moƴƴani ari mbawin heñƴude men mbatten ɗum moƴƴere kono so en duntodiri ha ko fewani so mbiyen do koyɗe jaam fewata saabu goto foof ko rumti goɗɗo ɗum woni diplomatie sa wi diplomatie moƴƴo tan ko jogdade relation moƴƴo diplomatie moƴƴo ko jogdade relation moƴƴo ko fewani so ari mbawen fewnidde nguuren moƴƴam en calmini duɗal ceerno mouhamadoul amin ly to Dumgol Alpha gadda yo gurdam noon juut ya rabbi o piliyan mo kewɗa joɗade jagga jungo pawa e tinde he saɗa rokka yeru kala almudo dewnoɗon en calmini en juurima en calmini dumganaɓe pop e kuuɓal hay goto en ɗaccani en calmini jinnaɓe men tedduɓe Abou Baydi Kaw ceerno mi salminima mi juurimama mi ñaguima duwaw mi hestitini gilli e cehilagal e almudagal ɗo maɗami wona ɓiɗɗo komi almudo nonne kadi en calmini dendagal sohnaɓe galle o kala hay goto mabɓe en ɗaccani e ɓesgu galle o foof en calmini sohna Coumba Abdoul mi salmimi juurimama ɗo maɗami wona ɓiɗɗo komi sehili yo allah yoɓe moƴƴere horsi fati mi salmini mi juurimama mawɗo debbo juula wirda jooɗo wasiyo yimɓe ko moƴƴi kecco ɓernde laaɓɗo reedu mi salminima ɗo maɗo
komi giɗo komi sehili kadi min e makken wonki gooti seydi ba yawur ko heewi ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurima mi wima sa fini alhamdulillah jam fini assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa seydi sy seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won ema en jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde jokkude jewte ɗe gownoɗen yewtidde e bandiraɓe meɗen en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere nde foof ɓurɗo kadi ɓuri dendagal kadi ko ɓuri en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men moƴƴuɓe wonɓe sababu e woodede min e ɗam ɗon gurdam calmini jinnaɗo men tedduɗo mo ganduɗa en nimsani ko Allah rewni en e makko ñaguima Allah yo Allah heddumo e gurdam ko juuti en ñaguima Allah jinnaɗo men dawliɗo yo Allah hebbina makko yurmede kanko e dendagal mayɓe julɓe kala en calmini guiɗo men ceerno men alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbaye en kastata en tampata en gamata salmindemo nde wan noon mo yettani sababu wawa yettude Allah seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam o moƴƴina fofof yo Allah waɗe ɓesgu he barke waɗama ni yo Allah ɓeydu yo duumo alhamdulillah kala ko jangueteno hande ɓesgu makko ƴettiti ene golla kala ko gollatno ha ɓurti ñaguima Allah yo Allah tabitin ɗum en calmini kaw men taw ko sehil men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah dumno e makko jam e cellal ɗon calminen guiƴam ceerno Abdallahi Khalil kono en calmini galle o foof ko alda e limtude kamɓe kala en calmini kaw Ahmad Tidiane Sakho e kaw Moustapha yo Allah hokkuɓe cellal kewgal Allah hebbina e mabɓe jam ha ɓuura jam moɓe jogui o en calmini Ahmadou ɓan taweteɗo Paris ɗo kono nawtetanmo ko ɓundu ko ɗon calminɗen kaw makko taw ko guiɗo men ɓe ko yiɗɓe men no feewi Samba Yahaya ɓan en calmini Djiby Ba to ɓundu ɓoggil kono tawete ko ɗo Paris ɗo en calmini Baydi Tall wonne kadi ko to ɓundu to kono tawete ko ɗo Paris ɗo Jankumba mi salminima a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere wonno koye jillu makko ɗum noon min calmini bandiraɓe men toon foof en calmini Juumo Ba to Mali Maymuna Mamadou Ndaw walla Maymuna Mamadou Ndongo toon to Mauritanie Mouhamadou Abdoulaye Sy mi salminima miñiraguilam Fatimata Sildou Mbocc mi salminima Maymuna Ndiaye toon to Sinthiane Padalal mi salminima Farba Salli mi salminima Salli Ndiaye mi salminima no feewi ɗon calmimi Demba Diop Mamadou Salli mi salminima ko ɗon calmimi Nene Jariyata mi wimo Seydi Bengue Habi Ndiaye mi salminima taw ko sohnaji makko mawɗo men Hadja Dieynaba Ba gonɗo hande to Madinatul Munawwara min calminima no feewi min ñaguima Allah yo Allah reena garta e jaam yo Allah jaabo kala ko duwiɗa toon sohna Aissata Tall to Madina Gounass mi salminima Kadja Dia to Ganguel kono Ramata Dia to Ganguel miñiko mi salmini on sohna Hadja Tarawore mi salminima Aissata Ndiaye Niass ɗon ɗo Tarap mi salminima acca Oumar Bal to Mauritanie Baydi Kadja Yam mi salminima Penda Samba Niang mi salminima Bandel Silla mi salminima onon kala yo jaam Allah wone mon
Habi Sarr Habi Kala Jew sohna Maymuna Alpha sohna Mariam Diop mo ganduɗa ko kañum ardi cetal men to Mauritanie mi salmini cetal ngal fof hay goto mi woppani yo Allah suuro ndena on mawɗo men Aissata Wele Siley Wele kamɓe fof en calminini ɓe en calmini jeefu en calminimo no feewi toon en calmini Bano Sow bandiraɓe men wonɓe toon fof en calmini Seydi Diop en ndewni ɗum e juuɗe ma Seydi Wele a jarama yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala Seydi Sarr mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. ceerno Khalid Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe dokkuɗa salam kisal e dow inde mabɓe en jabtima e dow inde mabɓe en mbaɗi salam o kadi dow ɓen hettiɓe kala enen kala yo Allah waɗmin e salam yo Allah hisnu en ya rabbi ya rahman so Allah hisnima hisat so Allah sellinima sellat so Allah alɗinima alɗat so Allah yiɗima yiɗete ɗum noon yo Allah waɗan en ɗum ya rabbi ceerno Khalid Abdoullahi Sy min mboɗo yiɗi neɗɗo bawɗo yidde kono kadi ganden yidde wona tan neɗɗo so nafatama tan ɗaccamo ala hande noon aduna men hande o cikkiren woni guiɗo tan ko neɗɗo nafooma ala neɗɗo ne yinma gilli ɓurtuɗi ha ronka ɗo wanma woni yimɓe noon aɓe takko e ma sa wannaɓe tan aɓe ceŋe ma sa natti waɗande tan ɓe jaaha saabu woni yimɓe waɗaneɓe gueɗe mawɗe so ɓooyi jaaha boli mumen wona yidde ko ma tabita yidde jaa koye aadiyankagal yidde way kono iman naɗɗo e ɓernde ha dogue ƴiƴam ma ni yidde so wonema wahlotako ko ɗon calminten hande tigniren yewtere nde o suka gorko mo Allah udditi ɓernde nde ha yaji looyimo nder ala ko mbawmi hen kankone kadi Allah udditi ɓernde makko nder ha yaaji looyimi toon omo yaadayam mboɗo yaada e makko gore men kala yaada e goɗɗo so mboɗo ñaama so mboɗo yara so mboɗo juula kala ko mboɗo waɗa omo e am hayso tawi woni mi duwanama moƴƴere walla mi yii moƴƴere naara jemmi ko yeeso omo yeesam ɗo elle kanko ɓuuri handude moƴƴere nde on suka gorko noon woni gorko mo ɓulon kaaƴe Saydou Ali Sara Diallo Saydou Diallo mi salminima mi salmini nene mi salmini cuddiɗe men e ɓesgu men mi salmini mawne Ceerno Diallo mi salmini mawne Haruna kono mi salmini kadi afo galle mono woni Ceerno Mamadou mi salminiɓe kamɓe fof mi salmini ɓulon kaaƴinaɓe kala pap e dow inde maɗa mi salmini Ceerno Abou Diallo almami wuro ngo jangguino Qur'anil Karim e dow inde ma mi salmini joom wuro ngo e dow inde ma kono kadi mi salmini Ceerno Dara Camara jangguino Qur'anil Karim belɗo ko nantinta belɗo sawtowol e dow inde ma mi salmini dendagal en ɗamɗam kala saabu ko bawɗo yidde ko jiɗɗo ha tabiti Saydou Diallo mi salminima mi salmini dental yiɓɓe Sar Abdoulaye Sar ɓulon kaaƴe e o yonta e o jeunesse mo lowɗa hen kamɓe kala mi salminiɓe mi juurimama ɓe nde tawno nde garmi wuuro mon nde mbaɗɗon ko délégation motoje ha heewi e pucci jaɓɓiɗon kam guila fajara ha wuuro mon galle joom wuuro ha galle almami ha galle mon yontama fo ari wuuro ngo fo ari kono kadi yidde holliri saabu nde ndemɗa jeeri mbaɗanɗami ko guesa mbaɗani hen ko heewi a ñingama hen a waɗama hen foof kono mbiɗa ko yidde nde ɓuuri ɗum coñƴa lappuɗa gawri lamdi ceer suuna gadduɗa ha galle yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama Saydou neɗɗo foof noon ɗo rewrata Allah neɗɗo foof kadi ɗo wurdita e guiɗe mum neɗɗo foof kadi no wawi wonirde e guiɗe mum neɗɗo kala wawi wondirde e guiɗe mum nde tawno haalde ko guiɗe ma waɗi jeeya koye dewal Allah haalde ko neɗɗo moƴƴo waɗanma jeeya koye dewal Allah ene wurtina yidde ne ɓeyda yidde ene riwta kadi neɗɗo sa yiiɗi ananat foof ko an sukkar noppi maɗi anani foof kono a sukki noppi maɗi mboɗo ñaagui Allah noon yo Allah ɓamteno ararayi yo Allah ɓamteno drapeau yo Allah reene e ɓiɓɓe maɓe jiɗmaɓe yo Allah waɗɓe anduɓe mawɓe janggo laamotoɓe teni kadi halfoɓe teni kadi ɗowoɓe guini baɗɗe fayida ceerno yo Allah yoɓe moƴƴere ko ɗon jeeyeten ha to Dabɓe tawin toon Mamoudou Ibra Ba kañumne ko suka moƴƴo pentirowo baɗɗo fayida
rowane fooɗi ko sakuji tati gawri caggal nde remi ha gayni addi ha wuuro tacci ko ha ma iwi ha murtani ɗum fof ko gilli ko yidde ha ƴiƴam ɗam wonti yidde ne doga e nder mabɓe ala koɓe mbawi hen minne kadi ko hono noon mbami o ñalawma hande mo gonɗen noon mi teddinirima on ngam gilli mon e am e ngam kadi yiddame mon ha dugi warago yo Allah wattu ɗum baade ɓuɓɗe duusa mon duusa ɓesguji moɗon ha ala ɗo hayde ya rabbi ya rahman ceerno haali abdoullahi sy annabi yunus Allah yamiri yoruttoye yimɓe makko ɓe o nelano caggal nde o dokno haalingu moɗimo o arti haɗo gaynako ɗo o ñaguima kosam on rokkimo o yari o gayni ɓe jooɗima ɓe jewta bisimilla maɗa ceerno Khalid. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ko mum won e ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo joni wawde wadde jewte ɗe gownoɗen wadde taw ko jewte patuɗe e gurnameje annabaɓe men yewtuɓe taw eɗen jewtide e bandiraɓe meɗen ene keɓa hen humpito ene keɓa hen weltare ene keɓa hen weytare ene keɓa hen gandal en beltanima Allah badirɗo ni o a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Sarr ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui e jarannoɗen ko annabi Yunus Allah yamirimo yo rutto to nelano ha o dañi ɗeɗo caɗele caggal nde ɓen jeddimo ɗum waɗi sababu ha o dogi ha nguɗo lingu moɗimo ɓen ɗon yimɓe wonnoɓe sababu ɗen golle foof Allah wi yo ruttoto o fawani hen konngol o jaaɓi hakkude jiyaɗo Allah e jomiraɗo ko ni tan foti wonde wattan mi waɗi no hakkude jomiraɗo e annabi Ibrahima ni إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت كنيتن نيتن أكون جياد الله الله كنيتن واتن مي ودي ووبي كنيتن فوتي وندي jonon kankone o fawani hen konngol caggal Allah wi yo rutto sinno ko Adama alsan wonno wiya Allah min kay toon oɗo nokku kay mi ruttota ko toon sinno ko Lamin Sy wonno Allah ruttota ko toon kanko noon o fawani hen dande o ari ha to gaynako mo mbiɗen o en kalino waddi e gaynako o ñaagui gaynako o kosam gaynako o tottimo kosam o yari ha reedu makko heewi nde o yari ha reedu makko heewi o jooɗi omo yewtida e gaynako o wondi ɗon e gaynako o fadde timmuɗo omo yewtida e gaynako holko annabi Yunus wonno e yewtidde e oɗo gaynako ɗum noon Seydi Sara konngol artare ma sa arti mi haalane en holko wonno e yewtidde e oɗo gaynako inchallah. a jarama Seydi Sy no mbiɗa ko nen tigui foti wonde hakkude kalfuɗo e kalfaɗo tan ko wat mi waɗi jab mi jaaɓi accu mi acci ɗo rendinta jomumen ko poɗɗa wadde ko poɗɗa wadde ko poɗɗa yaade ko poɗɗa nande ko taw kadi ne dagui ne feewi ene yaati sa waɗi tan jaam dañete so waɗodirama tan jaam dañete ceerno Khalid darsuji kewɗi ene peeña e oɗo henna sifa Allah wi wat jabde noon ɓuuri jebbilade ko ɓuuri hewde noon e rendo men ko jebbilade enen jaɓata en jabtorat kono kadi kanko annabi Yunus Allah ne jangguina en wonde o nelanoma e ngol leñol nde o fodaniɓe o yeehi Allah neltimo toon ene jangguina enen ne hay saare wuuro
a waajima a noddi yimɓe fawde moƴƴere a teddinama a teddinaka rutoy wuro ngo toujours kono enen kalɗo gaɗen so enveloppe tekkuɗo arani tan walla damɗi mawɗi walla jawɗi mawɗi piyaka e leydi waɗa jarameji belɗe sa renaka artata e wuro ngo ɓe teddinta koɗo de ɓe mi yarata toon ala neɗɗo yarata hunde ko Allah wona reedu hewdu wona poos wona wutte joɗɗo ala ɓayde ka noddo yimɓe faade Allah duttuɗen e sukaɓe jehene guure he wuro ngo garɗa dañƴa jatigue nodduɗa yimɓe kalɗa ɓe keeɗi ɓe keɗaki artuɗon ko nelal ngal jaɓɓuɗa par ce que mbiɗa ko Allah gonanɗa ɓayde ka Allah gonanɗo ɗum alay saago noon woto ƴeew teddungal ƴeew ko Allah nelma ko mbaɗa ɗum ha timma. Saydou Sara Diallo ha to ɓulon kaaƴe mi salmini mi juurimama guiɗo bawɗo yidde tedduɗo coftuɗo tabiɗɗo ko noonne kadi Mamoudou Ibra Ba ha to Dabɓe mi salminima mi juurima mi salmini jinnaɓe moon e enɗam moon e kala ɓe jaadoton ɗo mbawi wonde kala. Ceerno Haali Abdoulaye Sy mi arti holko yewtide e gaynako kanko Annabi Yunus. salmitimama laawol gongol Seydou Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere yo kisal Allah e nden ka mum won ema amina ya rabbi. en calminiɗo en Hajja Zeynaba Ba ko ɗon calminɗen mawɗo men Aissata Ndiaye Niass mawɗo men Diawaril e denɗi meɗen moƴƴo ndeysan hono Hajja Traoré ɗon calminen kadi joom galle makko Ceerno Souleymane en calminiɓe no feewi e hoddira Allah Seydou Sarr ko ni woni no wadde oɗo gaynako ɓe jooɗodi fodde aɓe jewtidde holko ɓe jewtanno Yunus hebbiti wimo min ayna anta ya ra'i an gaynako holto gummiɗa hol wuro ngo gummiɗa garɗa ɗo e ndeɗo ladde aɗa ayna dammirima hol wuro ngo gummiɗa qal min Ninuwa gaynako o hebbiti wi min gummimi ko wuro wiyetego Ninuwa Yunus wimo ijam ko Ninuwa gummiɗa o wi aha ko Ninuwa gummimi ko mbiɗa ko o wi aha o wi an kam yimɓe Ninuwa Yunus hebbiti wimo yimɓe Ninuwa kam hol alhaali mabɓe on ko ganduɗa e mabɓe qala ar-ra'i ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar o wi ko gandumi e yimɓe Ninuwa joni de kamɓe hankadin e oɗo saaha kamɓe foof aɓe jamodira goto fof ne yamira goɗɗo ko moƴƴi goto fof ne haɗa goɗɗo ko moƴƴani e oɗo saaha kam wuro ngo ne yettire Allah no fewi ɓe gollata golle moƴƴe goto fof yamirta goɗɗo on koko moƴƴi goto fof haɗata goɗɗo on koko boɗi ɗum de mbaɗa andi ɗum e wuuro he e oɗo saaha hande mo gonɗen Yunus hebbiti wi on ko jimmi namdadema on ko jimmi namdadema joni kanko gaynako o heɓito wi an holi an taw enen gilnane eɗen kalda mi andama holi an o wiyay ma andu joni jimmi namdadema ko namdal gotal gaynako o wi bisimilla holko jiɗɗa namdademi o wi mbetaɗi yiɗi dañde darorgal ɗo yimɓe Ninuwa ɗum noon ko ɗon Seydou Sarr konngol arta e ma e on saaha jokken golle. Ceerno Khalidou ɗo no siftir men ko heewi hanki ɓe aynaɓe wonɓe e laddeli faabatoɓe yimɓe tawɓe jogui ko bidonŋaji ndiyam walla kuduci walla kon nguron tokocon gonkon e nder ladde yen neɗɗo majja ha yana e ngel gurel watte e lawol so tawi ngel gurel alano ɗon tan jomum ne wawi halkoyade kono kadi moƴƴere ene rokkuma sirlu mo ene wurnuma janggo walla wurnoya ɓesgu maɗa saabu hande won yimɓe hewɓe dañɓe sirruji e nder laddeli taw ko yimɓe feeñanɓe ɓe e ndiɗo mbaadi
joomum e moƴƴere mum e newaare mum e jabdema yewtidde joomum e jabdema rokkodirde joomum ko joomum ñaaguima joomum wooda ko itti tottuma tawa ko bonnanta ɗum jaaha darjira ɗon walla ɓesguma ara darjir ɗon janggo moƴƴere ne heewi sifa no dañorte Ceerno moƴƴere ene heewi sifa no dañorte e bonde moƴƴere dañata ko ɗon e bonde sirlu dañata ko ɗon e bonde gandal dañata ko ɗon e bonde ɓamtare dañata ko ɗon Ceerno Haali Abdoullahi Sy o wi beele aɗa yiiɗi hebde darorgal to yimɓe ninuwa ko gaynako o wimo e ko jabti gaynako o Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini musidɓe men taweteɓe ɗo tarab ɗo hono Ahmadou Bokum e Abdoul Aziz Ceerno Abdoul Aziz Camara Alassane Ndiaye Ifra Sall en calminiɓe no fewi kanko gaynako omo haalde annabi Yunus wimo mbete aɗa yiiɗi dañde e wuuro ninuwa he darorgal o wi ɗum holno wayata o wiye mbete aɗa yiiɗi dañde e yeeso mabɓe gona tedduɗo e mabɓe caggal wonko gadduɗa e mabɓe ɗum wona sababu daña teddugal e mabɓe aɗa yiiɗi walla yiiɗa o wiya ha mbeɗa yiiɗi ɗum kay Yunus heɓɓiti wimo jimmi ko jaaha toon beltiniraɓe wonde annabi mabɓe mo Allah nelno e mabɓe biyeteɗo Yunus bun Matta baqin ala qaydil hayat ya biyam annabi nelanoɗo e mabɓe o biyeteɗo annabi Yunus ɓi Matta o ya biyaɓe on ene wuuri omo e laral leydi he omo wuuri o wi aha ya sa yettima sa haalaniɓe ɗum maɓe belto so ɓe beltima ma ɗum won sababu nden yitere aɗa darde ɗum ha maya nde iwata sibi ko hunde hande o nde ɓe cohli kamɓe ɗum waɗi so tawi ko an adi addandeɓe on habaru ma ɗum won sababu gona tedduɗo e mabɓe ɓe mbasi yijjidde ngal gueɗal ɗum noon tinno yaabiya annabi mabɓe o ene wuuri ene heddi e gurdam fa qala lahu ra'i gaynako wi ɗum dena hawni min de somi haalniɓe ɗum ɓe penna kam ɓe jaɓata mi sikkani soɓe jaɓa ɗum ɓe pennat kam Yunus heɓɓiti wimo aɗa andi no mbatta jaggu ngol ɗo dammuwol wona ko ngol ɗo ɓirnoɗa e mum kosam ɗam jarmiɗam o wi aha o wi jaggu ngol ɗo dammuwol jaada e maggol ay ngol ɗo dammuwol sa yeehi a haalniɓe ɓe jaɓani ma dammugol seeɗa wiya aha min hoore mbaɗa andi ko annabi o woni ɗon ma dammugol seetto ɗum e hoddiro Allah ko ɗum ɗo woni ko annabi Yunus haaldi e makko kanko oɗo gaynako ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que Ceerno Khalid alhamdulillah kabaru belɗo ne weeli habroyde ko weeli ene weeli addude ko weeli ene weeli sa addi kabaru belɗo tan ɓe gaddanɗa kabaru belɗo ɓe kalde ɓe jiima ɓe beltoto sa addi kabaru bonɗo ɓe gaddanɗa kabaru bonɗo ɓe haydara hakkude mon de wona tikkere wona haydara kono kalde ɓe jiima ɓe miccoro kabaru bonɗo so kabaru mayde gadduɗa kalde jomen jiima miccoro ko mayde nde so kabaru bawɗo nde foof noon so jaam so bone so joomum yiima ha maaya on kabaru arata e muɗum est ce que Ceerno Khalidou en calminiɗo henno ɓeɗo henno worɓe moƴƴuɓe eɓe neniraɓe rewɓe moƴƴuɓe mawɗo men Alhaji Samba Gangue gorko moƴƴo laaɓɗo reedu gorko mo wendu Boosaya kame galle mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi mawɗo men Ahmadou Thiam di Baya Thiam gorko mo Sinthiane Padalal e galle mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi mawɗo men Sarif Mbodj
e galle mum e enɗam mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi e mawɗo men mawɗo Oumar Diary e mbimo Seydi Ndiaye e galle mum e enɗam mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi e musidɗo men giɗo ma ceerno Ifra Karfa Sow e suddi mum e galle mum e ɓesgu mum kala ko yimɓe moƴƴuɓe tabitɓe ceerno yiɗɓe kadi wattuɓe haqqillaji men no feewi e jayne nde e golle batteɗe ɗe ceerno Khalidou yo Allah yoɓɓe moƴƴere ya rabbi ya rahmanu yo Allah ɓamta ɓesguji mabɓe koɓe jiiɗani leñol ngol ɓe jiiɗani julɓe ko yo ɗum laato ya rabbi ya rahmanu ceerno Haali Abdoullahi Sy gaynako e annabi Yunus gaynako yeehi yettima wuuro holko wi yimɓe wuuro ceerno Khalidou Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi en calmini ɗo ceerno Mamadou Kane gonɗo e foftere mum ko ɗon calminen ceerno Mamoudou Ba yo Allah yommo moƴƴere ko ɗon kadi calminɗen ceerno Mamadou Diallo onne kadi gonɗo e foftere mum hannde e hoddiro Allah e bawɗe mum Seydi Sarr mi haalanima no ɓe mbaddi kanko annabi Yunus e oɗo gaynako nde gaynako huuli so yeehi yimɓe ɓe jaɓata ko haali Yunus wi nangugol ɗo dammowol holto dammowol ngol ɓiranoɗa kam kosam jarmi o wi ko ngol ɗo o wi nangugol jaada e maggol ay sa haali ɓe jaɓani dammowol ngol ma Allah haalnugol ma Allah tongiɗɗam ngal maggol ngol seedo e am ngol seedo wonde min nelɗomo o ko min woni Yunus ngol seeto ɗum gaynako wi basi ala joni kam mi yaha mi waɗa ko mbiɗa ko mi ƴeewa no wayata gaynako fokkiti fayi wuuro wiyetego nino wa ni nden noon o yettima yimɓe wuuro ngo gaynako ɗon ɗo yahata ɗo o gomɗini Yunus ko haali ko o felliti kadi pellital timmugal ngal ganduɗa alda e ustare o fayi to yimɓe nuynowa o nawri dammugol ngol Yunus wi yo nawr o yetti wuuro ninowa o adori ko galle lamɗo to o ɗowi dammugol tan ha o yetti galle lamɗo o namdi lamɗo o walla ha o yidiri e lamɗo kanko oɗo gaynako lamɗo o wi bisimilla ko cohluɗa o wi min de gaddanmami ko weltare o wi weltare o wi aha o wi hol nden weltare nde gadduɗa o wi mi addinima weltare mawde de nde ganduɗa somi haalanima weltare nde ma welto kono mboɗo yiɗi no beltiɗa ha gasnuɗa mbasa yejjidde ndeɗo weltare mawde ko min addanma ɗum mbatta ɗum hakkille mbatta ɗum e calcul ma e gurdam ma mbasa yejjidde o wimi yejjitta haalanam holi nden weltare ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah noɗen gandal ngal ya rabbi ya rahmanu ceerno Khalidou ne jeeya wonde neɗɗo so addanima kabaru belɗo ko donkuɗa ko foof yo dañ ko anen ko beltinɗa ɗum saabu welto gonowo ɗon o wonko jibinta ko heewi Allah ne yiɗi ɗum Allah weltiniri Allah neli Jibrilu laabi kewɗi ne weltina annabaɓe mum ne weltina nelaɓe mum ne weltina nelaɗo men tedduɗo o weltoji ɗi wonko yaltata hen wonta barke wanjoye men wona barke leñol ngol leñol nela sallam wona barke ɗum tagui noon neɗɗo so addanima kabaru belɗo weltinima anne weltin ɗum ɗum woni ko fulɓe mbiyatno yenam holɗum mi yenima kaariyel ma arti yenam hande mi yenima kaari walla mi yi ɗum walla mi dañinima ɗum walla mi nani ɗum yende neɗɗo
ko hunde wande fayida tumi nde o addama kabaru belɗo ɗum noon teddodiren addodirde kabaru belɗo tawana kabaru bonɗo jaaha jeere tan garta taw kabaru bonɗo tan gaddata kaari wima ni kaari waɗima ni kaari kay hande ko wima ko kaari kay nan ala ka bonɗo accuɗume ma goppen nantinde ko boni nantinen ko moƴƴi neɗɗo hayso kaari wi neɗɗo ko boni an asɗum gubba aɗa fewnidde sa wawa fewnude accu accir noon sa acciri noon tan e dow sifa no ɗaccirɗa ni ngal baɗal moƴƴal Allah jippinayma moƴƴere moƴƴere nde suwaɗ wanjoye ɓesgu ma walla wanjoye ma walla wona sababu iwde rafima walla wona sababu iwde cogdi gondi e ɓernde mana ndi neɗɗo Allah aɗa waɗa geste goto tan Allah ngabbinma joni joni automatiquement aɗa waɗa geste joni joni tan wuuro fo yinma joni joni aɗa waɗa geste goto tan joni aɗa fo añma ayi ɗo hande to kalten ɗo amin kala de won pa goto min mbaɗata ɗo henna onon foof gancon amin joni joni ene hawni ɗum noon yo Allah rokkumen weltinde yimɓe e habrude ko moƴƴi ceerno Khalidou ɗum woni ko fulɓe mbiyata yenam ɗum koye kabaru belɗo yaltata ko wi gaynako o faade lamɗo o ceerno Khalidou. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere en calminiɗo sohna Nana to Tarab ɗo ko ɗon kadi calminɗen joom galle makko ceerno Ali Coulibaly en calmini almami Tarab hono ceerno Sada Sall ko ɗon kadi calminɗen mawɗo men moƴƴo korsinɗo en ene wiye mawɗo men Ousmane Ly mo ganduɗa ko neɗɗo korsinɗo en no feewi julɗo moƴƴo timmuɗo en calmini galle o kadi jinnaɗo men gonɗo toon en mbimo Seydi Sow. Seydi Sarr ko ni woni no gaynako wiiri lamɗo o noon heɓɓiti wi joni bisimilla mi jaɓi ko kalɗa ko joni haalanam holi ko woni weltare nde. Yunus heɓɓiti wimo jafoɗon gaynako o heɓɓiti wimo aɗa andi Yunus bun Matta gaynako woni darde saraji Yunus bun Matta hol Yunus bun Matta o wi Yunus bun Matta ko mo Allah nelno ɗo e mono eyyi aha o wi omo wuuri min yiiri mo guitam o wi ala wona gonga ɗum wawa wonde o yaha ko gonga ko hunde wonde o wi ɗum holto jiiɗamo o wi mi yimo nokku manijo e nokku manijo min jiidiri ɗon o wi jam ɗum koyne hawni koy lamɗo o noon noddi yimɓe ɓe foof yo ngar o ewni yimɓe yo ngar tawe kaɗo haala wona kanko tan foti heɗade ɗum kanko lamɗo o yimɓe ɓe ndendi nde yimɓe ɓe ngari o noddiri haɓe ngari tan o wi jimmi ko garon keɗoɗon oɗo ko haalata ko o ko gaynako o wi ko ladde ummi won haala ka o addi ɗo jimmi noon ko keɗoɗon ko haali ko fodde no keɗorimi ni mi ƴeewa onon hol miijo mon e kaɗo haala nde ɓe keeɗi kanko gaynako o heɓɓito wiya ha ko min ari ɗo mbimi mi yii annabi mo Allah nelno e ngoɗo wuuro biyeteɗo annabi Yunus ɓe mbi eyyi o wi mi yiirimo guitam omono nokku manijo ɓe mbi wona gonga ko fenade ɓe pennimo ayno ko ɗaminino ko ɓe mbaɗi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ɗo haala kellifaɗo ene feeña ɗo henna ni no kalduɗa ni no lamɗo waɗiri ni hakkude gaynako o ni haala kellifaɗo ne feeña ɗo nde lamɗo wimo yo habru o habri yimɓe kala ngari ha gasi lamɗo wi ko yo reftu e ko reftuno ko e ko haalno ko
a yimɓe so jooɗima walla an debbo ɓiye fiyama walla ɓiye waɗi hunde walla woodi ko kewi ko nanɗa ko ɓayde baddaɗo nanɗon woto aɗa jangto ko jangtino ko ala mbiyamo yo reftu e ko reftuno ko tan gonga feeñat kono an mawɗo o saɗa haala e ɗemgal makko tan sa renaka fewni tan haala ka somo haala o reftay haala ma he taw ko fenande haala kellifaɗo neɗɗo kellifaɗo so tawi suka waɗi ko fewani walla fiyama nder walla fiyama e galle walla duko waɗi walla goɗɗum waɗi neɗɗo jangtima gayni an ko jangti ko woto wi Allah lowɗo e noppi yimɓe ala so yimɓe jooɗima wiyete kaari ummo haal ko rendini moon walla ko gadduɗa ko walla no wayi o jangto so refti eɗo rewannoma ɗo aha ande ko gonga so reftani ɗon ande ko penɗo haala kellifatni wayata ceerno Khalid ɗum tagi ko heewi ne jangge hen saabu mukuña kewɗe ne wooda taw ko fewnide haala adda coowe galle walla goɗɗo takke ha joño taw ko kañum wonno e gonga mum itte rokkoy taw ko mawɓe pewnide haala ka ɗum ɗo kala wona e gueɗe nundude e gueɗe pewɗe ayi kanko nde o ari o haala lamɗo ha gayni ceerno Khalid nde lamɗo nodde yimɓeɓe ko kanko refti eɗo rewnoɗo yimɓe keɗi jeddi joni wadda dalil ceerno Khalid Abdoulaye Sy eɗen calmino hen ceerno Djiby Konté ceerno Djibril Konté baɗo golle pawdinde hande e deftere Allah nde e wasiyaji e wajuji kala ha toon to wendi bosiyaɓe min calminima min calmini galle o min calmini enɗam ɗam foof ceerno Samba min calminima ha to Wourossogui jokku golle ko mbatta ko ne feewi ne yuɓɓi ne waɗi fayida kono kadi neɗɗo so tawi o joofa ka peɗeli wo haala wone gueɗe tan andu suwa wonde jaɓɓal moƴƴal taw darniɓe Allah ɓe kala wonno joofira kono sa ñiiɓi a tabiti towano drapeau yo Allah reen en calmini dendagal almudago kala waɗoɓe golle payidina hakkude jamaji e jumaji e denteɗe kala yo Allah yomon moƴƴere ceerno Khalid Abdoulaye Sy nden yimɓe gaari kan gaynako o haali ko ɓe jeddi hol gonga peñƴo ɗon mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi calmini bani men debbo sohna Aissata Abdoulaye Sy e badiraguel am Mouhamadou Abdoulaye Sy ko ɗon calminɗen ndeysan Khalidou Ly taw ko tokara meɗen musidɗo meɗen Racine Dia kamɓe fof en calminiɓe Seydi Sarr ko ni woni yimɓe ninuwa jeddi oɗo gaynako mo annabi Yunus nelno yoya o haɓraɓe wonde Yunus arti yimɓe ɓe pennimo ɓe jaɓani ɓe mbimo joni holko wawi seedade wonde ko kalɗa ko gonga holno min dañirta ko laaɓi ko ɓuuri ko kalɗa ko o wi inna ma'i man yashhidu li aha o wi to gonmi ɗo mboɗo wondi e jogorɗo settanademi aha mboɗo wondi e seedam mo ene seedano kam wonde ko kalmi ko gonga ɓe mbi woma shahidu hol seede ma hol jogorɗo settanaɗemi ko ka an mata mo garduɗa ka goto ni poɗɗa hay goto addani walla a noddoyat seede ma on o wi ala min mi noddoyta seedam nena wondi e yam ɓe mbi an hay goto a wonday hol jogorɗo settanademo ɗo hay goto a wondani an ko an goto ari ɗo o yala mi wona goto ɓe mbimo mo gonduɗa o to woni hol jogorɗo settanademo ɗo minen ko an goto min ji walla ko bowalɗa o woni o wi to darimi ɗo mboɗomi wonde seedam ɓe mbi an min pamani ko kalta ko o wi ay ngol ɗo dammowol ngol jogimi e junggam ngol ɗo woni seedam mi ala seede goɗɗo so wona ngol ɗo dammowol ɗum waɗi wa ahbaraha bayna yadayil malik o fooɗi dammowol ngol ari ha yeeso lamɗo o heɓɓiti o wi ayuha chat holko ceedotoɗa o wi dammol he
holko ceettotoɗa e kaɗo haala ka kalmi Allah wala fo waɗa kamɓe fof ɓe dari eɓe puttini giti eɓe daramo eɓe dara dammugol o fooɗingol hangol dari yeeso lamɗo o wi dammol he dammol ngol waɗi ni darimo o wi ka seede de setto ɗum noon Seydi Sarr ɗo dammol ngol yiɗi settade ɗo ko ɗo darninen yewtere nde hay sinno ma pikku yimɓe hewɓe ko wayndani jomumen jiɗata tan ko jokke eyyi kono kadi noon kewɗen wiide ni ko ɗo yewtere men haadata hannde ha Allah hokken hawrude e janngo jokken ɓissa annabi Yunus so hawri e weleede Allah en calmini yimɓe ɓe fof en jafnima yimɓe ɓe fof en duwanima kadi yimɓe ɓe fof en ñaguima Allah yo Allah hisno julɓe fof yo Allah humto haajuji julɓe fof yo Allah hisno julɓe fof ɗo goni yo Allah moƴƴanɓe yo Allah renɓe yo Allah hisnuɓe kala joguiɗo haaju ina andi hen en ñaguima Allah so tawi ko haaju o ko jamma wontanta neɗɗo o so humtima yo Allah humtanmo haaju o kala to wawi wonde e jokli windere en lomtima dendagal julɓe e huccidde Allah eɗen ñaago kala neɗɗo joguiɗo haaju tiɗɗo yo Allah humtan ɗum yo Allah humtan ɗum o humtira ngam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal ɓurɗo e ko ɓuuri o humtira haajo ngam hormo nduɗo lewru tedduno ɓurdu dendagal lebbi o humtira haajo ho ngam deftere Allah teddune nde alhamdulillah amin ya rabbal alamin haala ka gadduɗa ko kañum wawi dendagal haala Seydi Sarr mi duwanimama ko gonoma mi duwanade yo kisal Allah wonema yo ndenka Allah wonema yo Allah suure yo Allah reene yo Allah hokke sago ma e gurdam o hokkuma sago ma e mayde caggal juutde balɗe e moƴƴude batte ɓesgu ma yo Allah waɗe mabɓe barke yo Allah hisnuɓe yo Allah renɓe yo Allah rontinɓe gandal ngal ɓe janggani ɓe kutoro aɗa woni e dow leydi aɗa fofti aɗa yeeɓa ɓe caggal ene yooɗi yo Allah waɗane noon waɗano noon juulo fof noon mi ɗaccuma Allah hokken hawrude e janggo yawde saaha jokken issa annabi Yunus inchallahu taala Seydi Sarr a jarama Seydi Sy alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere alhamdulillah yo Allah yoɓe moƴƴere en mbi amina ya rabbi yo duwa wanjo e men enen kala wonan min ɓuural an keɗiɗo o kala gadduɗo yewtere nde e dingiral ay fanundu low hen ɓernde ha heewa o duwaw naata e ma ya rabbi ya rahman a jarama Seydi Sy Allah yoɓe moƴƴere en calminiɗo hen Hawa Baydi Sega gawlo moƴƴo min nawtuma ha to ɓokki jawe sohna Habi Ndiaye gawlo moƴƴo baɗɗo fayida min nawtuma ha to wendunodi tawete to États-Unis de Amérique gawlo heblo sukaɓe Afrique yo Allah reene Rajimo Di Mohamed Diaw min nawtuma ha to Jammel regiyenke kelme moƴƴe baɗɗo fayida laaɓɗo reedu nene Huley Thiam ha to Nouakchott min nawtuma ha to Sehil Babi ani ɓeskuma yo Allah reen kono ne kadi sohna Habi Amadou walla mbiyen en calmini en juurima yo Allah reen fof bi jeehe annabi sallam sohna Binta mi salminima mi mbima Seydi Ba ha toon to Sehil Babi kaw Modi Nokho mi nawtuma ha to ɓundu wiige naɓe en calminiɓe kamɓe kala dow indema ceerno Mamadou Moussa Nokho mi salminima ceerno Sarif Abbali ha to Boynaji mi salmini mi juurimama ko noonne kadi mam Aissa Yaya Ly
to boynaji ha to Mauritanie musidɗo men giɗo men ceerno Abdoulaye Moussa Demba ha ton to Agnam mi salminima mi salmini galle o kala mi salmini endam ɗam kala mi salmini ɓesgu kala tokaram yo Allah reene ko heewi ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi ya rahmanu alhamdulillah ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar mon ndulumaji ene dusodira e ɓineni mum ceerno Haali Abdoulaye Sy mo soringo dande welde weltinore mon ene ñuuña oɗon defta hen ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga groupe Yanabi to kaɓirɗe weltare TV YouTube ko Saydou Abouba Malouk Seybe gorgol ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musibam tedduɓe ko ɓurɗo winlere ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winlere ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winlere Allah rendini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winlere Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winlere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winlere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winlere jettoɗe godani bakaro kala kala juulen mo sabum woodi winlere jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winlere holfo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo holfo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo